ñaari nden ɗon noon ɗum woni hannde ngannduɗa hono ma nanede ceekol kala ko kewi hayso tawi a famani no ɗum wayi an jittaka addude hen yiyande ma jittaka addude hen feere ma jittaka addude hen wiye wonde kaari haali hen alors que gueɗe baɗni ngannduɗa ma gueɗe baɗɗe sensible gueɗe ngannduɗa ma vraiment moni foof ene fonno boom dogde wiyede wonde kañum weltini ɗo kabaru afande ene fonno quand même rokkude yimɓe leçon ji mi haali ñanden mbimi président Macky Sall o wiino e wonde ɗiɗo réseaux sociaux so tawi en ndentaki ɗum ɗiɗo koyen men ɗo moƴƴani ha hande ko ke goɗɗon lawol gonɗo ko noon so tawi ko goonga fonno tan ko woppede ko wayni yo woppe juuɗe laawol tawde woni laawol nana hen waɗa ko foti ko wadde kono a yiyatni jooɗiɗo wiya kañum ko inspecteur walla kañum ɓuuri wawde loskude ni e ɓen ɓe ganduɗa kamɓen goni wonɓe laawol ngol ɗum ɗon noon ɓuuri sikki tan ko haala rewi ɗon ɗum ɗon koye Allah faabo tan en tout cas enen kam eɗen mbawi tan en mbawa woɗɗoyde e haala ka no fewi tawde nani e juuɗe laawol so yeehi ha kamɓe digɓe gayni golle mabɓe so nden yonti ko wawi hen yaltude foof walla résultat final o so tawi yaltoyi ma yimɓe mbawa wadde hen analyse e ko nandi hen Jobbo Sow ɗum noon en jahat rési toon to Jobbo Sow garten e portrait joni joni o woni dawal battidingal e yewtere men Ahmadou Bamba o ɓuri lollirde noon e ille makko ko Cheikh Ahmadou Bamba Bakke Khadimu Rasoul o yi adunu ko hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe joyi e tati to Bakke Bawol kanko feri lawol mouridisme Sénégal ha nder Afrique subsaharienne o jibna koto Bakke Bawol tawete ke funnague rewo leydi Sénégal wuro ngo tani ko sosi e nder royaume mbo Bawol jinnaɗo makko gorko wiyete ko Mammor Anta Sali Mbakke waliyu Allah laptu jinnaɗo makko debbo wiyete ko Mam Diaro Bousso ndaw dañi duuɓi jeeɗiɗi o resnda kaw makko ceerno Busoɓe ngam o janga alqur'anil karim caggal mum kawiraɗo halfenimbo ceerno Tafsir Mbakke Ndumbe ko kaw mum nene makko mbelo omo jokkita jangde makko alqur'an nde kaw mum neniraɗo rutti e jomum o rutti to jinnaɗo makko Mammor Anta Sali ngam heɓɓitade bindande mum kewɗe ina hen Mawahib al Quddus mbo temedde jeegom ɗerowol ko adi kena yalta ngon wuro wiyetengo Patar yaɓani wuro wangu mbo sosani hoore mum wiyetengo Mbakke Kayo ko toon babiraɗo rutti e jomum hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeetati e goho kanko Ahmadou Bamba o woni e ngon wuro duuɓi ɗiɗi ko adi ndomo ɓama pellital sosde lawol biyetegol Mouridiya o sosi wuro wiyetengo Touba hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeetati e jeetati wuro joñigo wiyetengo Bafa o woni toon e ngon wuro duuɓi jeeɗiɗi ha hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeetati e jeenayyi e ngol joñugol almuɓe mbatti tawoydembo toon ko ɗon gouverneur Clément Thomas yamiri Ahmadou Bamba yo hattu almuɓe ɓe arde toon kono ɗin kongi laataki almuɓe ɓe jokki arde so ngari Koɗoro e laaɓi limtinɗi ɓe noddimbo Saint-Louis di Sénégal kono ɗin noddorɗi dillinani ɓoggi ɓernde makko o ummi Touba o sosi wuro wongo wiyetengo Mbakke Baari e nder Jolof kiloji capanɗe joyi hakkude mum e Touba avril hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e joyi o ɓami pellital notiyaadi ɗin noddali e lawol o hawri e tubikiri to jewol o nawa kokki Louga ngam ƴettoyde laana jorndi ñande alkamis joyi e lewru septembre hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e joyi o yetti Saint-Louis o reena ɗon e galle gouverneur Afrique occidentale française ko ɗon o yaari Gabon ñande nogas e goho lewru septembre hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e joyi sappo e goho lewru novembre hitande ujunere e temedde jeenayyi e ɗiɗi o artira ɗo e lamorgo leydi Sénégal hitande ujunere e temedde jeenayyi e nayyi Ahmadou Bamba Mbakke wi yi e koyɗol Muhammadou Rasoul sallallahu taala alayhi wa sallam rokki ɗum wirdu biyeteɗo al wirdu
wirdul mahusi e hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e goo o yuɓɓini manditare arwaniri maggal Touba wi wonti yamirore talata sappo e jeenayyi lewru juillet hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e jeeɗiɗi e nder galle makko tonto Diourbel o rutti e joomi alarba nogas lewru juillet hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e jeeɗiɗi Ahmadou Bamba Mbacké wira tonto Touba jarama Elhadj Ba Sarr machallah portrait o holi o portrait oɗo machallah o rewi lawol no fewi Elhadj Ba Sarr Cheikh Ahmadou Bamba mo ganduɗa ɗeɗo balɗe foof koye gueɗe muɗum wonano e on maggal Touba Elhadj mboɗo andi kam ko woni e barmin fof menda ko woni e naggue gue ko fayi e naggue gue ko foof heƴani e barɗe on ko noon tigui ko heeñi ko walla taw ko fayi koye naggue gue heƴani e barme o oɗo Mouhamadou Bamba mo ganduɗa kanko ni o ɓurno wiyede ko Ahmad ibnu Mouhammad ibnu Habibullah walla ni o wiye kadi khadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam khadimu rasul noon e ɗemgal arab fitti ko bindan walla ko gollantunoɗo rasul sallallahu alayhi wa sallam ɗum saabi gueɗe kewɗe ko dañi ko kadi ndeɗo indi e kadi notago gono notago ɗum vraiment ɗum ɗo foof saabi ɗum ko ligganade rasul sallallahu alayhi wa sallam no fewi kadi kanko ɗum Mouhamadou Bamba Mbacké hollide tan o suusi guuri kewɗe kadi o darnima kadi o windi bindanɗe kewɗe ɗe ganduɗa vraiment yaltani e oɗo mais ko hollide tan no mbiɗa ni ko fayi koye naggue gue heƴani e darne noon machallah Elhadj Ba Sarr a weltanama no fewi e ngoɗo humpito e oɗo gorkajo mawɗo Mouhamed Ndim en jii oɗo maggal Touba tan ko ɓe ganduɗa kañumen kawri toon ina wayno leydi ummorade bang yo bang ɗum noon ko noddunode mo hen yo yimɓe gar jettanamo Allah kono Mouhamed hande o de ille wayno wonko yiyete toon taw wona ɗum o wino ayi adi fof ko yettude Allah anandi en Sénégal Allah ne waɗani en moƴƴere Allah ne moƴƴinani en wawino Serigne Touba ɓe moƴƴuɓe wallahi Cheikh Oumar en Serigne Touba en Elhadj Malick en ko wayi noon donc maggal Touba kadi jeeya Mamadou Seydou Ba en koye événement ji ɓurɗi mawnude Sénégal donc maggal Touba ko hen jeeya donc en jii ko événement mo ganduɗa so ari économie leydi ndi ne wurta fof ne wurta tawno ko arata ko e mbaydi ko aduna o fof arata e kanko ne nde o ummi Gabon 11 novembre 1902 yiidemo o yaafimo dendagal ko waɗano on ñalawma so heedi yo yimɓe mbar ballumo yettude Allah no mbiruɗa ni yettude Allah janngude alquran wurtinde ko ɓe mbiyata ko diine wurtinde cehilagal jaam hakkude donc en gandi kankone enen en pamɗi haaldude ɓuure Serigne Touba en pamɗi haaldude ɓuure ɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe Allah en ala ko wonno darde mumen so wona haɓanade diine Allah o haɓanade diine islam ha mbaɗi drapeau mumen e Sénégal donc en wiide tan ko yettere Allah no fewi enen tawɗen keɗen fof eɗen gollana ɗum ɗon ne kadi ko yettere Allah no fewi bon heddi ko andi alimu Tiwawon Touba Madina Gounass dendagal galleji diine ɗiɗo kala hen ko pandirɗa so tawi pandirɗa hen ko moƴƴere sa yi dañan moƴƴere so tawi no won goɗɗum ko nawma ko wona ɗum e ɗum ko ɗum ne kadi ko ma heɓ ɗum ko Alhaji Mamadou Saydou e Madina Gounass ko tan kala garɗo ɗo ari Daka ari saabi Allah ari dartude Allah ma taw ɗum ɗo kala hen baɗɗo ko wona ɗum kadi ko dañata ko ɗum kam a haltanta ɗum guiƴen donc je crois que Seigne Bass Abdou Khadre arti hen eɗen jiiya hayso ko statut ji ganduɗa aɗa yiya ɗum à travers WhatsApp e ko way noon yoɓe gandu Serigne Touba e ɓesgu mum e biye murid ko mbiyata ko philosophie de banggue ko mbiyata ko mouridisme yaadani quand même e ɗum ɗo hande surtout won sukaɓe rewɓe ɓe yaade wadde maquillage uji ote saji yo Allah yafumi wadde paccal e ko way noon wona ɗum wonno quand même habɓude ɓoruji ha heewa aussi wona ɗum wonno woni noddago Serigne Touba ko rewde Allah e
imsinade yafnade yettude Allah hokkude kadi jinne no ko mbiyata ko jiyaɓe Allah ɓe aroɓe hokkude ɗumen ñamde tawno eɗen gandi hokkude ñamde ko ɗum hunde nde ganduɗa hay goto anda baraji mum donc ɗum ɗo de wonno quand même ko Serigne Touba nodduno heddi noon ko eɗen gandi no mbiruɗen ni tan hande o saaha jikkuji ɗi Sénégal ɗum ko rendo mbawɗa yaade foof ma taw ɓe ganduɗa ko noddete ko e yimɓeɓe ko gaddata ko walla aroɓe ɓe a tawat e ɗum serti no fewi ɗum tan woni ko woodi ɗo kono noon eɗen mi yiidi neɗɗo tan kam ko wayno ɗiɗo galleji dine saɗa yaaha yo nawe dartoyde Allah kono horeya dañde toon ko wona weluyi Allah ɗum tan woni hen ko noon Mouhamed ndin yiyande ma waɗi fayida en tout cas ko wiide tan ko Madina Gounass ko ɗum tan foftini te ko ɗum tan kadi woni gonga par ce que hande o noɓe mbawi wadde fof min mbiyatmi ko pour ɓe itta ɗo ko wayni weeɓata saabu so woni Amadou Moussa ene Hafsatou li en ko toon kawroyta to ɗum kam ko caɗele kam mbaɗat tan so wona kay waɗe no Madina Gounass waɗani ko noon tan caɗele ɗe mbawrata iwrude kono kam so tawi tan ko no wonirani ko no wonirte ina hawni te ɗum wona Touba tan a Sénégal noon Sénégal joyi caɗele ɗum ñan fof kam haala ɗum Sénégal kamɓe kala koɓe naati si ɓurtinani ma fekkita halake tan yawta keɗol koma fekkita halake tan toujours koma seeka aada quoi min meeɗi yebde gammu goto quoi joni min jaɓa ɗo gammu weeli worɓe naati gone bakkade en bakko mbi yimdi ne dagui amde ne dagui ɗe bakkoto ɗo rewɓe kadi naati ɗum noon ceernajo wi mbaɗen ni ɓayde onon jiɗɗon ko on fof jiɗɗon ko bakkade gacce worɓe bakko so gaydi rewɓe naara ko ɗum de woni laawol ɗum noon machallah yallah faabo yallah hokko sutura ɗum noon en gardama hen ha ɗo bandiraɓe heeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV tengte rewnoɓe nde ɗo yewtere guila nde puɗɗiɗen ha hande Oolel Pindi TV on jettama on jarnama no fewi en gardama hen ha ɗo kala ko wonno ɗo e lahal ngal en juppani ɗum bandiraɓe e lancement ma mbayningo konngol am mbaynin ko weltanadema e weltanade Mouhamadou Ndione nodde plateau mais également aussi jarnade dendagal bandiraɓe si toutefois kadi min jiihen des anomalies ɓe jaafo en ko technique wayi noon kadi sinno ko sagoni men kala no garɗen ɗo taw vraiment taw to no rewi lawol ko machine wayi noon e weweji ɗi ko nandi hen donc eɗen ñaago vraiment yaafo so tawi vraiment waɗi anomalie ko noon ko hen jeeya Mouhamed eyyi Hafsatou ko jarnadema sohna Alima Hafsatou mi salmini Hafsatou Ly yarana Hafsatou Ly mi salmini sohna Hafsatou Ly donc ko jarnadema no fewi ɗo gol émission ngol e jarnade aussi dendagal ɓe ganduɗa aɗa andi ƴettude temps mum totta ɗum neɗɗo weeɓani no fewi ko hunde mawde donc en bettiniɓe dendagal ɓe ganduɗa ko waɗannoɓe suivre haalirde Pindi TV e yettude doyen Abba Sarr mataw ko jeudi inchallah jeudi inchallah ko noon Mouhamed ndimude El Hadj Abba Sarr mi yetti on mi jarni on machallah e yaadude hen e ɗowgo ngo machallah moni fof ko halfinano ko takki hen becce mum waɗi hen ko wawno heddoto tan ko El Hadj wi ko des fois kadi eɗen jiiɗa kono noon weeyoji ɗi ne daña caɗele to banggue machine aji kadi enen foof eɗen gandi no machine wayi ko ɗum tan kono vraiment sinno ko saago men sen jooɗima ɗo hay toɓɓel ɓalwel gotel en jiyata ɓe jiyata ɗum e yewtere nde en jetti bandiraɓe yeɓannoɓe no mbirɗen ni en jetti Jobboso to banggue régie banggue caméra en jetti Djiby Dieng infographie ko Ali Fall aadi men e Oolel Pindi so hawri e welede Allah ko alkamisa ɗo e nden yo jaami kisal e nden kala woni men enen kala